Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yoɓi en koɓe ayaw pindi tv caggal yettude Allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam min jetti gote mon kala altine joyi lewru septembre 2022 no wowirno kala subaka arde sifande on ko sifa e kele gaden jande leydi Sénégal e oɗo subaka altine jande leydi Sénégal kañumen kala gartiyeɗi ɗon diƴƴe toɓoli ɗi ganduɗa kay jippima ɗo e nder laamu ngo kono kay jippima diwunuji leydi Sénégal galleji kewɗi keddima e ɗam ɗon ndiyam ene wayno mayode jokki ƴerde inondation e ɗiɗon galleji ɗiɗon diwunuji waɗi haytanaji ganduɗa kay wonna ruttiɓe hen walla mbiyen wasɓe hen pittari mumen foof de koye ɗiɗon toɓoli ɗi ganduɗa kay puɗɗima e oɗo weekend kala guila e aljuma faade tigui oɗo subaka ene wayno noon jokki tobde ene wayno ɗum ɗon tigui woni ko addi ɓeɗon jeynenkoɓe leydi Sénégal e kuɓal ɗum woni ko sifa e ɗeɗon kelle gadane ɗiɗon jeydeji e oɗo subaka gudditirten ko jayde le soleil. Jayde le soleil guindirde arti ko yala haliɗon toɓoji e tanaji tigui ɗi goppi ene way noon toɓoji jippiɗo e oɗo weekend ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko tato mbasi hen pittari mumen kine tolno e temedde 2 ganduɗa kaya ko nokkuji toɓama walla mbiyen ciyama monirama no hannit ni no mbawɗen tigui faminirde bandiraɓe e wayno ko ɗon jeynenkoɓe le soleil mbiya ko président de la république to tawete to Arabie Saoudite to woni e visite ene way noon tigui to ko toon o waɗi ɓattake faade tigui ɓeɗon jeeyaɓe ɗiɗon no toɓoli oɗon système de pompage limité des dégâts Keur Massar way non on système de pompage bara toon woni sababu ganduɗa tigui hay so tawi woodi jeeyaɓe kono kay wonko usse ɗiɗon tanaji bawnode tigui arde to Keur Massar wi noon ko jeynenkoɓe le soleil kan woni tawtege hello mabɓe jeeɗiɗo a jettata e siftina joni ngal ɗon natal tawte ngal hen ene wayno noon ko saretaji tigui mbawata ɗon yaade saabu tigui oto ala toon gueɗal ene wayno noon ndiyam ɓurti koppiya so tawi tigui oɗon diwan mo Keur Massar hikka noon ene wayno oɗon pompage bara toon aussi tigui ɗiɗon dégaji tesketeɗi toon jeynenkoɓe le soleil ngo pani caggal ɗum koɓe mbiyata foy d'hivernage jillu mabɓe nguɗon ndungu e nder yoga e diwnuji leydi Sénégal ene wayno ɓe gatti koye Allah la colon mystérieux puits de Kanja nguɗon no hoyno ngu ganduɗa tigui holko tawete mum kono kay mufti tarika somi tigui gande kewɗe ɗum woni de koɓe gatti helo mabɓe sappo e goho ha sappo e nayyo Abdoulaye Bathily on mo ganduɗa tigui ko dingiral dawrugol leydi Sénégal ina andi mono hannit ni natal makko tawi hen ɓe mbi ko kanko waɗa nouveau représentant spécial du secrétaire général des Nations Unies to leydi Libye gam kayo darnoɓe toon ɓe mbi ko Abdoulaye Bathily ko toɗɗugol ngol ganduɗa tigui ene wawi wonde yakare mawde artude tigui jamma to Libye ɗum tigui woni ko tawte e nder ndeɗon jeyne guindire le soleil national jayde les échos ene tawi hen alhaaliya on candidat to présidentiel février 2024 Malick Gakou wi kone heeɓi gam kaya yaade e ɗiɗon sumgoji yaade tigui e alhaaliya ganduɗa tigui oɗon golɗon lefol laamu leydi Sénégal lefol ɗiɗon sumgoji 2024 kanko noon oɗon gorko mo gueji wawi mo heeɓi tigui yaade ɗiɗon sumgoji gam kaya ƴewde polgo walla mbiyen ƴewde ardade ɗiɗon leydi caggal kan jeynenkoɓe les échos gati koye alhaali dutugol e joomum Doura Diallo on suko debbo bason fitan mum to Kédougou ɓe mbi ko ngal ɗon jagorgal cellal leydi Sénégal ene way noon gonɗinani ɗiɗon kongi on procureur mo Kédougou ɓe mbi ko caggal facture aji jeegom ɗi ganduɗa tigui ene wawi wonde sababu oɗon grossesse e accouchement o ni ganduɗa kay oɗon debbo jibinirgol mum wadde caɗele no hannit ni haalullaji kewɗi jalti hen SAEMS noon nguɗon gomu walla syndicat ganduɗa tigui gollotoɓe cellal leydi Sénégal mbi ko waktuji amo wi ko ganduɗa tigui ko balɗe ɗiɗi hofgo juuɗe woni goɓe mbaɗata tuggude hande oɗo altine ene wayno noon tenti ɗum ko oɗon AG mo Kédougou sababu fof de ko wallide ɓeɗon gynécologue e on anesthésiste wondude on infirmier faaɓe juuɗe e wiide mabɓe noon ɓe pawda juuɗe ko amde guiɗali kono kay mo ɓuuri médecin tampude woda e nder ndiɗo leydi ɗum tigui woni kongi mabɓe kamɓe tigui ɓen ɓe ganduɗa tigui gomu SAEMS alhaali ɗiɗon toɓoli ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko toɓoli jooɓima pittali tati kono kay hewɓe jayama hen hewɓe bonniramen galleji kewɗi camiya Serigne Fallou Dramé ko o duuɓi ɗiɗi o yarata ene way noon ko huɓere yene makko e oɗon Mira Lamine Ba yarte ko duuɓi lebbi jeeɗiɗi kañumne maayi koye ɗiɗon ganduɗa tigui diƴƴe toɓoli kuɓeje kewɗe wondude autoji kewɗe ganduɗa tigui nene nder ndiyama ha e oɗo saaha mo kalde tan wi noon ko jeynenkoɓe les échos kona ɗum ko kay ɓe mbi ko joman sareɗen e ɗeɗon laaɗe ko kañum tigui nawata yimɓe e nder yogoye ganduɗa kay nokkuji ha tenti oɗon banlieue dakaroise président Macky Sall waɗi ɓattake fade ɓeɗon jeeyaɓe kono
kono kay o tentini tigi fof o yiya kanko horijo leydi ndi président Macky Sall. L'observateur article di don toboli be ngati be mbi ko des drames à n'en plus finir eno non be ngati ko di don toboli to ngono ganda tigi don kamo yo siltu dum ko hecci hanki faade nyalangal hande ngana wani ha wodo subaka di don toboli jokki a toto sadel tawte ko nder redu Fouta département mo Matam eno wani ko ton tigi ganduda didon toboli ganda jobi didon pitali e wiide be don jayni ko be ganda tigi Youssouma jigen kambe kala ganda kayya en godon wuro ko ganda ko Cerno Almu Mumma ko ton tigi den hubere yene mabbe to yombol noro to kambe ren fof de ben jayama e didon toboli sabu mbastama pitali ya be gartiya joni e wargo odon suko debbo bitedo metta ganda ko fitan mumma yoba toto diwan mo Kolda taw kayya ko debbo gurnodo toto leydi France ne wurno suka mum wurdire gandati ene wayno bingel mum dewel ndew artiro marde odon bido debbo omo ari vacances ko ne defitan mako yoba ene wayno be garti e gede kewde e gosungurol mako téléphone kanko suka ganda ko moni ko debbo e odon na ndedon hirande ndew invite no e fofa be garti hen ene jaade ganda kayya e pewju golla ndedon na mayde makko kanko mbeta ko suko debbo mo fitan mum yoba werla nder ladde toto diwan mo Kolda. Libération arti ha joni odon gorko wite ko Malick Gakou mo grand parti ene wayno on leader politique nganda kede wada engagé ngam kay odon bataille 2024 bamde yewde jamde le fulamu nganda ko Sénégal e hitande 2024 di don sumgoji hodon sufode bo mum biden fital mum yobama toto Kolda Aminata Touré kono kay be buri lollide ko inde metta ene wayno wada ma assassiné ko wargo hulbiningo warata nganda ti werla nder ladde enquête aji gadani di e juude gendarmerie yaltino hanitni dum woni tawte hello jeego de don jande libération be buri artu nona ko be don sukabe tato wasbe pital mon do e Dakar e toto sadel be bi ko cuklel be bengel lebbi jeedidi kanyum tigi nganda ko ngodon no tobo nawri dum wala ben diji di don tobol nawri dum toto ciaro e gara ne wayno nganda ko odono suka yette jallo yate ko dubi sappo didi kanyum tigi nganda ko tawa ene hospital mum toto Cameroun do e dam non diyam huberne ganda tigi hubere bakkere yani e didon na talibeji wala mbiana almube cerno moen toto sadilla yetto njaay mo dubi sappo go kanyum tigi ko don wasi fitar mum talibe didi mbadi blessé wala mbiana gagnima gagnande musde kambe kala e be tewe toto hôpital mo uro sogi al hali duro jallo ne tawe tigi nder don jaande libération vox populi article Seydou Gueye on jogido Congo président de la République o arti tigi e ganda tigi on entré projet nouveau rapport de force kono kay Seydou Gueye arti ha joni ala haldi no sumgoji kono kay odon nouvelle législature jogordo jordnalen to assemblée nationale du Sénégal dum ne tawe nder ndedon jaynde vox populi kono kay be garti odon rapport du ministère de la santé e odon contre-pied mo procureur mo keddu gola hali ya droit jallo dum won ko tawte nder ndedon jaynde vox pop jayndi stade nde guddeten damal da sanja heewi kayre uddata damal be garti al hali Bamba Dieng ene wayno non ko hobedi jibade won digi odon gorko attaquant sénégalais on champion d'Afrique et on non inscrit par Marseille et on Ligue des champions Bamba Dieng nona wala ne jeetero xenno xanetni haaju nona hayso tawi Antwerp to leydi Belgique et on nganda wadi no piste ko ke Bamba Dieng jabani yaade no xanetni ama mondial 2022 to Qatar on horejo fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor wi ko 8 milliards ngam kay be gartiro odon trophée ngam kebungal mabbe e gere baade nono fof de won ko tawte nder helo jogom de jande be garti Pape Thiaw Pape Bouni Thiaw on mo gondati ko kunoro ari Camara talona 2002 hamari ko bi Pape Thiaw ene wayno wardino mo odon AS Ñaari Tali Pape Thiaw on gardiro odon équipe CHAN o arti gandati e ngulon polgu mabbe ngam kay qualification toto CHAN e garti dundo Europe de potete ganda kay jubbinode nder odo weekend fof non en tawi nder den jayndi stade dara musibiti dubi dum rendi won ko sifay kele gaden janje leydi Sénégal e ulo subaka nanda tigi altine joyi lewru septembre 2022 ko radum ko kay ko on ganda ko yafnade kono kay e ganda ko dunade ben kala jaayabe di don toboli e ngende woro sahamo kaleten kubeje kewde ganda tigi dergitima jane leydi e dunade be kambe kala e wiide be yobe ballitor munyal massa ciono ko hunde musne no fewi ena wayno ganda kay di do toboli so tawi won heddibe der galleji moyne enen lelo enen ano holbe ganda tigi to asmano juuni do don hagillaji mon gowata don hagillaji mon ganda tigi kedro do don tigi ganda kay ya
jamma nattana ɗumen sabu so toɓi mbalal ko ciyam walla nden mbalal ko ndiyam walla so toɓi payat ko boowal sabu cuusa heddade ɗiɗon cuuɗi enen gandi e ganduɗa tigui ɗiɗon galliji e ngalano mbayi ko hunde yurmininde e wiide noon ganduɗa tigui mbaɗen ɗum koye fandu tentito no diwan mo Matam sabu ɗeɗon kuɓeji biyaɗi temeɗɗiɗi e jeetati sa itti hen ko ɓuuri ene hewdo ko diwan mo Matam wonata par ce que koɗorde gona moƴƴu no feewi donc wiide rek yo yimɓe mbaddu jungo e fandu jogiiɓe mballa eɓe ngala ɓe ko erango ha tenti onon fuutankoɓe onon diaspora nde wonnoon man fof nuno koye ɗemgal mum wadde minenne ganda kay min garata koye ɗemgal amen min garata koye leñol amen e wiide ganduɗa ko balleɓe ngala ɓe ndendine tekke ndendine ganduɗa tigui kaalisaji ndendine jawɗele moon mbaɗon jungo e fandu ɗeɗon pelle ɓe ganduɗa tigui tawatele dunde Europe tawatele ɗo e Sénégal ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui les hommes politiques les directeurs fofen mo ganduɗa tigui ko hen luttude mballi fof on kon balleɓe hankal yine ballal balleɓe am jiɗi ballal balleɓe oɗo saaha galle kewɗi koko kedde ɗam no ndiyam balleɓe ganduɗa tigui ko belle étoile wonɗo ɓe mbalata jogoni kala hankadi no mbaali mballodiren fi sabilillade wonnoon fof hakkede anda e ballal par ce que sen duttima e ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ganduɗa tigui eɗe tawi hen min taƴira ennam kono kala ko min dañi min dendete wadde dendetede ko ballo fa tabarakallah oɗo tigui min kaddere moon e Revue jeyndeji to karallaga to wonno toon ko Thiatou Walo ɓufno haalirde ko Moussa Niang musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en yalɓede jam.